pulaagu. Pulaagu ko maayo gannde. Pulaagu ko tufnde yontaaɓe. Pulaagu ko cinkal fulɓe. Rewɓe e worɓe, sukaaɓe e mawɓe, ɓeen fof ko yontaaɓe. Pulaagu ñaanti jaambareeɓe, goonga haalooɓe, tooñaaɓe wallooɓe. Pulaagu ne feeñe e jeese, te wonaa ko ne hersire. Pulaagu ko kaŋŋe yooreene, cinkal mum ne yooɗi sanne. Pulaagu ne soomi barke, ndeke pulaagu ñaanti men, sinki cuuɗi men, laɓɓini ɗemngal men, woni kadi galle huuri en. Wadde pulaagu paarnoroɗen e kala e sahaa e sahaaji men. Ndeenen ngalu men e cinkal men. Pulaagu ko daarorgal men, te ko foyre jalboore e jeese men. Sen cooynaama keɓtiniɗen, sen kaali nganndeɗen, pulaagu cifirɗen, ɗum weltina men, sabu ko pulaagu weli men, ete pulaagu ko tiitorgal men. Bokar Sall e sawto Aissata Ndiaye, debbo mo Sinthiou Diam Diop.